Yo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, chers téléspectateurs de Télé Mbedda. On est en direct sur notre émission Wuurap. Émission mo Momzo the King waɗanta mon kala e saha. Hannde en ngarti ɗo e Arafat pour ƴeewde cible meɗen. E wayno ko jooni jooni, inchallah, mo salmin banndiraaɓe, o haalana mon kanko woni holi on. Assalamu alaikum, bro. Machallah, alhamdulillah. Bon, calminaama no feewi, onon fof. No wowno wiyeede ni rek, o haa jooni ko Jules Mario, membre fondateur de Susɓe Révolution, Fuyni, aka Mamzo, Jules Mario aussi, onon fof on calminaama, on mbeltanaama. Bon, inchallah, kadi min jewriide, inchallah, enen fof ngondi ɗo, on calminaama no feewi. Donc, wonno ko Jules Warrior, e membre fondateur Susɓe Révolution. Donc, avant eɗen naata nder nder, donc eɗen mbiya yeeɓiyankooɓe yo ɓe continue golle maɓɓe, partage de e aimde e commentude. Goto fof kadi weddo heen choix muɗum, weddo heen idée muɗum kadi ene wallita. Donc, ko wona ɗum, ka membre Susɓe Révolution. Donc, min jeeyi émission ko an o goto ari ɗo. Pourquoi? Way, parce que actuellement ɗo to ngonmi ɗo, ko min goto woni ɗo, ɗum waɗi kam arde. Bon, mbeɗa jogii membre am aussi nan Bogge, wiyetee ko Fuyni, kam fof am nganndi ɗum. No heewi wiyde ni tan, yiyani mo, nani mo, yii mo aussi. Bon, to mo wonno ɗo tan mo participe kadi wona hay dara, kadi Susɓe Révolution to wonno hanki haa jooni ko ɗo woni. Bon, actuellement ɗaccon haqqe hannde ko min goto tan quoi. Donc, Susɓe Révolution, avant eɗen puɗɗo, e holno jooɗorɗon haa Susɓe Révolution holno arti? Est-ce que ko onon ɗiɗo fof ndappi place goto, walla an aɗa rappanno avant kanko, walla kanko mo rappanno avant an? Donc, holko fooɗi mon pour naatde e rap o? Oui, Susɓe Révolution créama 2016. Nde créa nde wonno heen ko trois membres, wonno Derka, e aussi e Boy Pullo, e Jules Mario min. Après ça, min jaadi haa ins goto. Min dartini ɗon, min natti famodirde quoi. Après ça, min continue, min e Fuyni, min e Fuyni no min débiti ko à partir de 2017. Mais gila nden amin heen kam. Bon, Allah newni kadi aussi, kadi inchallah fof ma yaltu heen. Mais nattuɗon famodirde, est-ce que on dartin oɗon troupe, walla ko troupe o tan continue ɗo gonnoɗo heen o kañum dispari? Woy, ko crew o tan continue, gonnoɗo heen o kañum dispari, heddi heen Jules, kadi Jules finalement dañi membre mum goɗɗo ene wiyee Fuyni. Bon, min continue, Susɓe Révolution continue yaade haa jooni. Bon, haa jooni ko heen min ngoni quoi. Donc, caggal ɗum ɗon, holko mbaɗɗon gila puɗɗon e rap o? Est-ce que oɗon jogii album? Est-ce que oɗon jogii mixtape walla EP walla goɗɗum e goɗɗum? Bon, amin e oɗon projet. Actuellement, amin e oɗon projet. Bon, amin e projet mixtape. Amin jogii son uji ga poɗi naatde, kadi mixtape o no waɗi neuf titres. Ma yimɓe njaafo rek, amin jinno ɓuri ɗon, mais ko neuf titres rek min mbaɗi. E nder neuf titres ɗi noon, bon, wonko fuɗɗi naatde kadi firti kam e nder 2021 o gasata taw yaltani, kadi min kaldini ɗum e public o ne anndi ɗum quoi. Bon, amin e tournée ji kadi, kadi fof kadi ko heen jeeya. Eyo, après ça kadi ko noon tan. E actuellement, holno njiiruɗon rap Nouakchott? Hol point de vue ma e rap Mauritanie walla fof? Oui, wonno minen min débiti ko Bogge. Ɗum waɗi rap Nouakchott o, kam min ngari ɗo ko min donki retrouvaade, mais haa jooni amin heen tan. Kadi yettere Allah, kadi fans uji ɗi ne puusi min, kadi chaque fois ɓe encourage min, yo min tinno rek quoi. Bon. Mais pourquoi on ngari, on ngummi Bogge, on ngari, on donki retrouvaade ɗo en, pourquoi? Mbete ene serti ou bien? Bon, ene serti, kono min to wonti min jiiranmi ɗum rek ko à cause de corona o quoi. Parce que minen namin dappanno nde, min jooɗata ko 2 semaines, 3 semaines, taw min jouani concert. Min joua, min jogii tournée ji, min mbaɗatno tournée ji, min joua. Kadi chaque fois kadi tournée ji kadi min ngartiran, min njiɗi yaltinde ko hesɗi, min jaltina son uji kesi. Bon, kam min ngari ɗo kadi ɓeydi garagal amen ɗo e NK pour yiɗde jouer mixtape o. Mais inchallah fof ma newnu, ɗum tan kaali amen retrouvaade ɗo ko à cause de corona o, no mbimami ni tan. Bon, to wonano corona o tan mamin joue ɗum, mamin retrouve ɗo. Kadi nane lawol inchallah. Comme si tu es là, e membre ma nan Fouta, est-ce que tartinta golle ɗe walla on wawi wonde toon gona ga et puis oɗon liggo affaire uji, pas de souci? Non, non, tardinta. Parce que min mi wonino Fouta konko woni ga. Kadi min liggidima quoi. Ko pamodiral tan kadi ɓerɗe ɗe. Ko ɓerɗe ɗe gondi tan fof mane o suuɗi taw joomum woni ko Europe quoi. Kadi o woni, mi woni Fouta, o woni ga, mi joue son uji kadi, son uji kadi machallah heɗama kadi yeehi. Fiti ko pamodiral tan, heureusement kam mi joue ani concert aji. Mais finalement nde o arti nde mi joue concert aji. Firti noon kadi wonagal makko toon kadi heɓorani ɓoyde, kadi mo ar ɗeɗo balɗe inchallah. To ari tan mami. Mais est-ce que caggal makko ka dartinɗo tan walla aɗa waɗa ɗo carrière solo et puis aɗa fi son uji ma an goto, aɗa waɗa affaire uji ma, e so arti après o tawtuma hen? Si, si, mbeɗa waɗa carrière solo. Mbeɗa waɗa carrière solo, mais kala ko mbeɗa waɗa hen, il faut mi eɓɓiɗi ɗum e makko quoi. Parce que ko membre am, mi wawi tan mbeɗa waɗa mi goto taw mi haaldani mum. C'est pour cela noon min ndenda, parce que minen ndendi firti unooɓe to mbino cuuɗodir nafgeji ko unata ko ɗiggata. Enen ndendi, en ndendat tan kadi pamodiren hen kadi aussi. E mais amin hen mbeɗa jogui mbiyo son uji am min goto taw ko solo, carrière am solo ko gonmi ɗo ko. Kadi hay konkone kadi waɗino ko way noon. Mais ittira kadi bonnani haydara quoi, mi ɓeydi tan ko famodirde hen. Bon. Ko hol rappeur uji gandanɗa hoore ma ko garɗa ɗo e Nouakchott ko, holɓe ɓurɗa ɗo jokkodirde, et puis ene mbertanma, e guddiranma dammal pour nawdema e banggueji keddiɗi? Bon, ko garmi ɗo ko mi jokkodiri ɗo e Idi Negro, kadi e Idi min dokkini ɗum. Amon Hakzen liggoto toon. Idi le Nègre, le Noir Fier. Voilà. Bon, mo andi mi kadi aussi kadi nde dappannomi ronde kadi min pamodirano, min gonani sehilaɓe seeɗa, mais actuellement kam mbiyata ko ladde ko tan ne fotta bandu men quoi. Ko garmi ɗo ko kadi aussi min goni hen sehilaɓe. Kadi omo hokkami des codes quoi, parce que konko adi kam ɗo ene gadi ɗum e suudu no wiyata ma reno jaalal, ɗum ɗon tan quoi. Kadi mbeɗa jogui rappeur uji goɗɗi kadi aussi mbeɗa wadde e mumen ɗum ɗo, mbeɗa yaha, aɗa yaha, aɗa arta tan ko noon tan quoi. Ha keeɓa ko jiɗɗa ko quoi. Donc ko Idi le Nègre, en calminima de passage, Idi le Nègre mo Hakzen Record. E ko wona ɗum donc kokka min improvise walla freestyle ma goto après pour kokka wajiɓe pour reconnaître talent o quoi. Ok. No kewmi wiide mon ni, en ndendata gueƴe duttoɗen ndenden maayo jamais. Mario ko wawi ko fawat ko yesso mon olla zomi. E tala naturel, fawa e dow bit no maçon e tirel. E ko windude woppu widerel, ratatat boum, aka 47 ko fele naturel. Min piriɓe one by one ko sniper ne Gazakov. Mario ene wawi rap fan sa wi ɗum ko noppi nanani kof. Braque ɗo no jogui ɗo vala. Dirige ɗo to ɗon beela. Wona fake no Ali Beyla. Welnoɓe daaɗe sekoɓe maaje werloɓe kaaƴe. Yeah. Donc, ne wayno émission meɗen haɗani ɗo. Après, kokka min dernier konngol ma. Donc, pour dernier moment, e ko kalta e ko mbasiyɗa fans uji ɗi, e ko kalta e Télé Mbedda. Bon, e Télé Mbedda o quoi, mi adoro ɗon quoi. Conseil to min yimɓe tan, comme si ko en cuwa dañde tan télé gandanɗa hoore ma, hono télé laamu ni taw eɗen jeeɓa hen, eɗen jiiya hen koye men taw to a ari a huɓɓi télé tan aɗa yeeɓa. Comme si enen joni joguiɗen ko liyeji ma naata e connexion mbawa yebde ɗum, mbasiru men yimɓe tan yo jaab connectade, kadi aussi partage, ema, ene moƴƴi ha maayi, ko ɗum nawata rapport uji ɗi quoi. Bon, ko heddi ko kadi ko mbasirumi yimɓe goɗɗum ko, fans uji ɗi, y a pas de mixé bon nane lawol, modi tet inchallah. C'est-à-dire ko hoore musore, parce que mbiɗa jogui concept am goto, mbiɗa wiya inspiration yiɗa ɗoygol, waɗi saaha foof ko bindol. En tant que ɗum ɗon woni concept am, min mixé bam to ari, walla mixé bam amen to ari, wonat ko modi tet, fiti ko jibini hoore musore, ne haɗma ɗoygol ɗiɗon. Donc ɗum ɗon tan mbasirumi yimɓe, yo pat mixé bon, inchallah, nane lawol bientôt, joni aɗa. Ça veut dire ko fans uji ɗi mbiya yo pat mixtape o, après kadi yo yimɓe ɓe jaa découverte Suusɓe Révolution, wasa eɓe mofti bagage uji, donc ne wayno mixtape mabɓe nane lawol, e golle ɗe c'est très extraordinaire, donc ça veut dire que affaire o ma muusa, hein. E ko wonno en kaɗani ɗo en, ken ɓennuɓe hande koye Arafat gonɗen, donc wona ɗo tan kaɗen, eɗen jogui cible uji goɗɗi. Rap. Sop, donc en ngari ɗo e maison culturelle urbaine, donc ko si walla mbiyen label Mette MC, donc en ngari ɗo pour ƴewde quelques cible uji meɗen, après yimɓe naata nder. Ƴeew ko holko woni nder. Voilà, ne wayno en jettiima, mais avant mboɗo yetto toon, tampe laawol ngol, vraiment, tellement affaire o ne woɗɗi quoi. Donc en ngarii ɗo en e Urbain Art, donc voilà, invité ji meɗen nani, ko Hemdi Kana, Fireman, walla mbiyen Dab TP. Donc en ngarii ɗo en, donc kokken ɓe, ɓe calmina banndiraaɓe avant tout. Aleykum salam, Nigga Momzo. O ko Hamdi Kane mo Double TP. Mi salmini kala yeeɓooɓe Télé Mbedda. Et puis big up, big up émission Wurap. Vraiment, jokke golle parce que ne waɗi fayida no feewi. Ouais. Yeah, wonno ko Hemdi Kana mo Double TP. Donc kokken Fireman. Yeah, what's up, what's up? Salam alaikum world, salam alaikum Mauritanie, salam alaikum Nouakchott, Arafat. Yeah, on calminaama, goo fof innde mum e yettoode mum. Mbiyama big up and big ziare quoi. Donc wonno ko eɗen mbaawi wiide ko groupe gooto nganndanɗaa hoore ma, e jeyaaɓe to Arafat. E nder Arafat eɓe jeyaa kadi e heftinnaaɓe kadi e rappeur uji wonɓe ɗo, e min ɓe nganndumi, min franchement ɓe nganndumi nganndanɗaa hoore ma ko ɓooyi. E ene dilla e art o, surtout Hemdi, mboɗo waawi wiide ko grand gooto quoi. Donc ko wona ɗum, avant tout, eɗen njiɗi anndude holko woni Double TP. On commence par Hemdi. Ouais, Double TP, bon, sa nani Double TP rek, ko DTP quoi. Bon, TP o nak woni cuune professionnel. Les deux cuune professionnel quoi. Sa wi noon cuune professionnel, c'est un peu compliqué seeɗa noppi yimɓe ɓe pour ɓe paama ɗum. Mais aɗa waawi wiide neɗɗo fof ko cuune professionnel, parce que sa wi ka cuune ka professionnel, wayi kono mbiya ka almuudo, ka ceerno quoi, tu vois. Aɗa jannga, aɗa janngina. Way comme wiide, bon, mi yaha mi namdo comme aan jooni, aɗa yaha aɗa namdo haa ngannda, après nganndina, tu vois. Aɗa heɗo, après kadi aɗa haala yimɓe ne keɗo ma, tu vois. Ko comme oɗon affaire tan woni wiide cuune professionnel. Et puis pour min, chaque personne ko cuune professionnel. Min njahat min mbaɗa recherche, holto min ngarata ko minen ngoni cuuneji, parce que minen ngonata almuɓe ɓe, min jannga. En plus kadi min njaha kadi aussi min janngina yimɓe ɓe. Min keɗoto, min Pour faciliter les choses, comme genre min mi ari e moɗon, mi wi mon holko firti Double TP. On kalni kam déjà mi anndano, et puis so goɗɗo namdi mi wawi anndi. Voilà, exactement. Aɗa wawi wiide noon tan quoi. A yahat jannga, après janngina. Ɗo woni cuune professionnel. An a wonti cuune professionnel. Parce que déjà ka anndano ko o anndinmama ɗum, goɗɗo so namdimama ɗum ganndinama ɗum. Voilà. Min jooni mi wawa wonde ganndo professionnel. Ganndo professionnel, bon, ça dépend. Neɗɗo kam, mbeɗa sikki dans la vie, a anndat rek, wonko ngannduɗaa, wonko a anndaa. C'est ça quoi, a waawaa anndude fof. C'est pour ça. Donc, gars uji nan nana mon e philosophe de, donc eɓen jahasa affaire uji ɗi quoi. Affaire o jiibaaki, affaire o c'est un peu clair quoi. Genre neɗɗo kam, neɗɗo personnellement, neɗɗo a waawaa anndude fof. Wonko ngannduɗaa, wonko a anndaa. Donc, ko ngannduɗaa ko aɗan anndi ɗum déjà. Ka anndaa ko a yahat namdoɗaa ɗum, nganndinɗaa ɗum, pour so neɗɗo namdinmaama ka anndaa ko mbaawa anndinde ɗum, ɗum wi ka anndi ɗum quoi. Mi anndaa sa faami. Haalpulaar ɓe mbiya, neɗɗo so anndaa, o anndaa, wonde o anndaa, o anndataa. Ewa, donc, kala ko Gars uji nan jinngami de, eɓen jinngami quoi, eɓen tan mbaɗa mi ratata tan. Mais alaa problème. Donc, pour ɓennen bannge goɗɗo. Donc, avant eɗen naatoya e mbundi mbundi Double TP. E min an avant nanannoomi ko ubbitooɓe goonga. Ubbitooɓe goonga, y avait Hemdi e Mamzo. Donc, actuellement, mi wattinan Double TP. E ene jiiɓa yimɓe ɓe parfois, parce que sa wi kaari wima ko to jeeya, en fait, gannduɗo ɓe jooni wiya annda auto groupe ne wonno. Est-ce que ko groupe o tan woni ɗon, change ɗon innde nde, walla ko affaire uji holno yaari ko? Bon, sa faami ubbitooɓe goonga ko depuis le début, tu vois, parce que sa wi ubbitooɓe goonga tan, a waawi wiide Hamdi e Faya pour te dire. Donc sa wi ubbitooɓe goonga, mbiyata ko Hamdi e Mamzo. Mais sa wi Double TP ko Hamdi e Faya, a faami? Bon, ubbitooɓe goonga, kañum wonno groupe o, ha jooni concept o nan ɗo heddi, tu vois. Mais de toute façon, yimɓe njahat tan e développe o quoi. Kadi innde fof, il faut waɗa concept de toute façon. Donc, a yahata instant gooto rek, après peut-être njiya ko jogiɗa ko, njiya ko ɓuri ɗum, way ko jogiɗa oto gooto, RAV4, a ɓooya jogiɗa 4x4, jogiɗa ɗiɗon affaire uji, aɗa yaha dow walla ɗiɗon affaire uji quoi. Bon, pour l'instant ni, avant wonno ko Hamdi e Mamzo, woni Ubbitooɓe Goonga, mais jooni ko Hamdi e Faya woni WTP. Ubbitooɓe Goonga nak ne heddi e ɓerndam de, parce que haa jooni min mboɗo yiya, haa jooni yimɓe ne mbiya kam Hamdi Ubbitooɓe Goonga et tout. Kadi haa jooni mbo présente oɗon concept nder WTP, parce que pour min ko même mission o yahata. Ko même mission mo jahannomo pour min haa jooni ko heen heddi, tu vois. Mais c'est seulement mi natti rappidde Mamzo, wona parce que mi natti rappidde mo, ka jooni ko heen o jeyani, mais kanko e hoore makko o natti rappude. Mais est-ce que kañum ko Mamzo natti rappude, walla ko blef goto wonno hakkunde moɗon, et puis waɗi souci goto, e ceertuɗon an mbattuɗa rappide goɗɗo, walla mbattuɗa e avant ɗi yite goɗɗo ɗappiɗa hoore ma? Holno yaari? Non, non, min e Mamzo min ngalda problème. Parce que avant ko mboɗo rappito e goɗɗo ga, taw min mi woni solo déjà. Tu vois, taw kanko déjà o fawi rap o quelque part, mo jogui affaire uji goɗɗi, aɗa andi ko mbiyata ko rap ko dernier problème amen quoi, pour te dire. Emi jogui affaire uji kewɗi komin mbaɗata taw jiida e rap o, a faami? Hakkude men Mamzo kadi wona rap quoi, parce que aɗa gandirɗa rek, minen pijji mawniɗe et tout, ha joni emin jindira, emin gonda et tout, min baddani, min ngalda problème. Kanko tan baari rap o banggue, après continue carrière solo, nder hen pottumi e Faya, après min continue quoi ensemble. Donc eɗen mbawi wiide Ubbitooɓe Goonga walla ha joni mbiyen WTP, donc ko gila e en avant en yino e mabɓe, en yino e mabɓe talent goto keftinaɗo, gila no woni Ubbitooɓe Goonga, gila e Mamzo. Donc en gasanno wonde taw concours uji nden mbaɗatno Arafat, et puis ɗin concours uji, y avait Hard Flow, Black Famodirɓe, e Bacce, e woɗɓe quoi, Mass P, EDK, donc ne wonno. Yeah, Faya ne wonno toon. Yeah, ok, donc ene wonno, ene wawno wonde, en fait, hay sinno ɓe ƴettani final o kam, donc ɓe goɗɗoyino hen, ne wawno ga, ene gasa won taw final o joua ka joni. Joni omo finalement. Ouais, final o joua, minen ƴettuno ɗum finalement. Ouais, comme no mbiɗa ni rek, on instant kam ko Ubbitooɓe Goonga ƴetti vibes o, parce que ko Ubbitooɓe Goonga gonno oɗon instant. Ouais, ne wonno e artiste uji kewɗi, machallah. Mais kam ko on année ga min naati rap, parce que on instant to min jaare deux sons, tu vois. Mi cuwa finande affaire o no feewi, mais nden mi ɓurno softande affaire o ga, aɗa wawi wiide noon, parce que emin jinno ɗum ko vacances hawruno et tout. Ay, min baddi hen, final o jouama, min nawi ɗum, mais on est là joni quoi. Donc hande wonti WTP. Est-ce que WTP, donc, mi faya men. Faya men, est-ce que avant WTP ene waɗano rap, walla koye WTP tan fuɗɗi, onon, an koye makko tan jantuɗa, mbattuɗa rap uji? Yeah, yeah, yeah. Avant WTP, Faya ne wodno. Faya ne wodno, ne joue carrière mum. E nder oɗon instant, bon, pottumi e Hamdi, c'était en 2017. Taw go fof ne waɗa carrière mum, on instant ga no wimani, taw déjà o waɗi carrière solo. Déjà membre makko P-Rap et tout. Ɗum continue kanko mission o. Aw, min pottuno ko, quelle coïncidence, ko Urbain wonno, mais on instant wonno ko to quoi. Wonno ko zone Arafat to. Min potti toon ne mbaddano atelier ji tout. Aw, genre, gofto amen fof yona goɗɗo quoi, manda sa faami. Ko cohlum ko, jiimi ɗum e makko, kanko e hoore makko kadi ko sohli ko, ne wawi to yiiɗum e am. Avec ça, emin gonda, emin mbadda woni e vibes uji amin, mbi pourquoi pas. Pourquoi pas quoi, mbattara ɗum vibes goto, min jooɓa. Min essaye. Premier son amen wonno ko Carton Rouge. C'était en 2017. Son o waɗi hit, tout le monde a kiffé. Carton Rouge won premier son mo? Ah, Carton Rouge, hay ɗum wonno ko featuring quoi, pour te dire. Affaire o wonno ko featuring, mais comme ko vibes o marchi, emin jinno kadi wattude ɗum clan et tout groupe. Min mbi pourquoi pas essayer. Bon, depuis lors, emin gondi, et puis tout va très bien, mbeɗa wawi wiide problème goto ala, emin jooɓa, mbaɗa vibes uji amen, nickel. Sans souci quoi. Wona ɗum ɗon, caggal ɗon, après en jiino on mbaɗi, en gasa wonde ko concert goto, mi anda ko concert gratuit, e CCF, e nder affiche o, y avait Heftin Mo Laos, e Original Flow, e vous aussi. Donc, on, e Khous, on collaboration holno ardirno, e pour On collaboration ko Laos, El Diablo. El Diablo wonno ɗum quoi. Diablo, Laos, ko grand frère Hamdi Kana. E Laos, no wonde Khous, Khous woni Diagnostic Studio, le Diagnostic Record. Kamɓe mbaɗi collaboration o, genre, Laos, vu que kanko représentateur Urbain Art, o addi amen, Laos addi Heftin, Khous ari, ene wonde Original Flow. Kamɓe mbanno collaboration o quoi. C'était ça. Caggal ɗum, quoi votre relation avec Urbain Art? Urbain Art? Bon, mbeɗa wawi wiide minen ko ɗo min jeeya. Parce que dès le début emin ɗo. E diwti ɗum kadi so ko grand frère uji amen tan gonɗo. Genre so min ngari ɗo en tant que rappeur e wona rappeur fof ɗo c'est chez nous. Parce que so min ngari min tawa ɗo rek ko grand frère uji, petit frère uji. Mais j'espère que hay so waɗi grand frère, petit frère, no waɗi liggey ne yarata en fait. Est-ce que ko label o par exemple, est-ce que kon signe ɗo walla tan ko ɗo tan gonnoɗon oɗon prise Afrique mon oɗon mbaɗa en tant que grand frère uji? Non, non, min signani ɗo, min signani ɗo. Min gona artiste uji Urban Art, et puis ala fof to min goni artiste uji mo Pullen, ala to min signe contrat quoi. Mais seulement ko mbimami ko rek ɗo ko galle amen pour te dire, tu vois. Ɗo min fréquentata, min gara yarde can, min joddo yimɓe, parce que no wimani ko grand frère uji amen jeeyi ɗo, tu vois. Min fréquente ɗo, so hunde foti fewnede ɗo kadi min garat min ballat fewnude ɗo, mais mi signani ɗo contrat, tu vois. Min, emin prise ɗo, kadi emin prise banggueji goɗɗi, son uji amen ala fof to min mbatta son uji amen. So min cohli yaltinde son walla wadde concert, wadde dépendaki Urban Art, emin mbaɗa affaire uji amen taw ɓe tinani, tu vois, parce que mi signani ɗo aucun contrat pour l'instant ni kam. Caggal ɗum ɗon, j'espère que oɗon jogui deux mixtape walla? Non, EP. Mixtape EP walla? Non, deux EP. Deux EP. Donc ene wayno EP ji ɗi kanƴi ɗi fof ɗi goɗɗodirani. Pourquoi jaltinɗon goto woɗɗani kadi? Yeah, bon, mbeɗa sikki tan sa nani volume 1, genre aɗa foti famde vraiment ne waɗi ko rewata hen quoi. Anda sa faami. So mi wimama joni mi yaltini vol 1, automatiquement hakkille ma ma addu vol 2. Premier o wonno ko vol 1. Ouais, vol 1. Automatiquement hakkille ma addat vol 2 no woodi, parce que mi wimama déjà volume 1. Ewa, on nak ne wawi yaade ha million walla milliard. Ko goɗɗe, goɗɗe. Et voilà, c'est ça. So mi wimama 1 rek, aɗa wawi miijade an milliard, parce que 1 de ha milliard ne woodi. Et voilà. Et bon, affaire o temps oɗon mo mbiɗa o, timing oɗon, genre min ƴettuno ko stratégie oɗon, ha joni ko hen min keddi ga, à tout moment wadde hunde quoi. Ɗum noon woni philosophie o. Donc wona ɗum mboɗo yinno kokka kam hay sono goto e moɗon walla mbiyen hemdi rokka men a cappella seeɗa e son Carton Rouge. Yeah, bon. Mi driblima kamɓe fof mi waɗi ɓe yaali. To mi ñalli ɗo ko ɗon ɓe mbaali. Waɗi ñoolaaɓe haa leli taahli. Mi hokkinoɓe jaune tan ɓe paayi. Jaune ko rouge, deƴƴo hoto haal. Jaltuɗo fof wi ko international. Rap rime comme no équipe nationale. Carton ko ɗo tan e seeɗa Sénégal. Ko on e waɗa on e ñemba o koko hiiri. Eɓe ñamodira comme Tom et Jerry. Minen mbaawi rap dippi heen piijiri. Habde amen way ko ñaamde cekkiri. Mi yiyaani ɓurɗo waawde rap Nouakchott Siri. Rap rime no worno mi bacci mi liri. Minen mbaɗi ɗo bes ganjo wonta firi. Min dappa gila subaka hay so jamma o hiiri. Mi warat fof mi oppata ɗo pion. Hamdi Faye ngoni ɗo champion. Roi Kana, femme comme lion. A wi mi waawa rap a nanngiraama couillon. So rappiri liggaaki. Mi rap ma haaɗi tan koy. Wullanooɓe Louga ɓe. Donc wayi noon affaire o c'est feu. E caggal ɗum jooni holko gonɗon dow mum, hol projet ji gonɗon dow mum actuellement? Yeah, actuellement min e projet ji. Aɗa waawi wiide mixtape, so a yiɗi mbiya EP, so a yiɗi mbiya album. Jiɗɗa fof mbiya. Eyi. Parce que, bon, ko mbiyata ko tan, aɗa anndi ɓiɗɗo kam hokketaake innde mum gila ene woni reedu. C'est ça. C'est pour cela min cuwa anndude taw ko album walla ko mixtape walla, mais de toute façon kam emin jooɓa, emin e En fait, rokketaake innde, mais docteur ɓe actuellement ene ngannda est-ce que gorko walla debbo? Yes, si, aɗa waawi wiide ko, bon, minen kam ko gorko min jaltinata de toute façon, parce que tiiɗat inchallah. Ne waawi innire EP, ne waawi innire mixtape, waawi innire album, bon, mais quand même o suwa inneede. De toute façon omon ligge, o suwa inneede quoi, c'est ça. Donc ko ɓooyaani après min njii on jaltini vidéo gooto, haaldat ko message uji ngannduɗaa hoore ma belleteeɗe pour leydi ndi, état o et tout ça. Donc ɗum holno yaata? Yeah, bon, c'est seulement que koye temps mum, tu vois, ko temps mum, parce que sa heɗima leydi ndi tan, sa nani thème leydi ndi, ko min kaalata heen ko, e ko min mbiyata heen ko, a wiyat ni, aɗa waawi wiide wona minen tan jimata ɗon, ko voix ji amen ngoni ɗon, mais wona minen tan kaalata ɗon quoi. Parce que koye temps gooto mo min jooɗoto tous les temps, yimɓe ɓe kaala haala leydi ndi, et puis yimɓe nan ngoya, parce que prix ji ɓeydiima, couvre-feu nana woodi, yimɓe liggotaako comme no njiɗiri ni, liberté woodaani, et puis hatta fof garde nana heewe wuro walla police, eɗen mbaawi wiide noon, banditisme nana e leydi ndi et tout. Bon, ko noon tan ardi koye temps mum. Bon, min, bon, emin jima ko min mbela parfois, mais min ɓuri waawde yimde kam koko wuurete ko quoi. Bon, ko min nguurata ko kadi aussi, e ko min njiyata ko, e ko yimɓe ɓe njiɗi kadi yo min ngullu haa yimɓe fof nana ko. Ɗum ɗon kadi min ɓuri waawde présentude quoi, Ɓuccu Diori. C'est ɗum addi oɗon son. Yeah, oɗon son mbeɗa waawi wiide mo ko haalam, haala makko. No wiima ni haala yimɓe fof. Ouais, haala ma ano e haala yeeɓooɓe ɓe fof. Parce que des fois an aɗa jogoo souci ji ma, an personnellement, njiɗa haalde ɗum. Des fois kadi an aɗa jogoo souci ji, taw souci ji mo jogiɗa ɗi goɗɗo ne ara e ma taw ko ɗin même souci ji jogii. Mi annda sa faami. Des fois emin jooɗo emin kaala, mbi an leydi ndi no yaari ni, genre débat ji ɗi ɗon quoi. Arooɓe amen ɓe kadi ko même haala. Mais kam min e son won haala goɗka heen, haalam alaa heen en fait. Oɗo saha volume sohlaa ɗo, en fait min ɗum ɗon haalam alaa heen. Il faut min kam guitton kam heen quoi. On kadi bon. Ko noon yaari, tu et puis goo fof eno yiirata. Ne wawi taw an haala ma alaa on passage, mais passage goɗɗo haala ma nani heen. Eyi, ne wawi taw oɗon haala mo kalmi kadi ko haala won neɗɗo goɗɗo tan kaalanno. Donc rokku, rokku ko. Yeah. Minen min ɓooyi nande corona kono meeɗa yiide ka. Couvre-feu lepti geroyam, toon ɓe mbaala ya. Jota yuuje e les xayma, kas wela ngudda laabi. Jeyi leydi ndi, jeyi ma, noon ɓe mbi ɗum ne laaɓi. So ɓe ñaami haa mbi weli, ñamdu ndu ko enen cammi, kono hay gooto suusa wiide caayiyel Hammed ne lammi. Jumhuriya shayatin wal munafiqin, mbari adala wal hurriya, jooni ɓe njiɗi ko warde men, droit de l'homme, est-ce que no woodi? Min njiyat ɗum ko e kayitaaji, démocratie hakkunde men, ɓe kolli men ko kawisaaji. Gero ma an alaa geɗal, branlon ɓuri diplôme bac, njanngi haa maayi kuutoraaki futur chômeur nan formé fac. Leydi vawda, vawma, menace uji garde, ɗo njeeɗa, mais hawma, pour ka eɓe njiɗma lorde. Yimɓe ne tampi, ndonki daro, hay so ngami wonta nice, ɓeydude volume e o saha, Allah ne seedi wona vice, fof ne seeri, golle ngala, sac meho meeɗa daro, no min nguurdi ɗum min paala, yetti nulalam on gamno. Ana muwatan mani ajnabi, fullani mani arbi, tini haqqi don dava an hurriti. C'était ça. Exactement. Mbi ko dowle islamiyya ma anne hurriya, trop de diplômés ma andhum shaqle, shab gaad tibki, sabab mushkila yi dowle Mauritanie, zéro démocratie. Mbaɗa ko mbela yimɓe ndeeji ɗum ɗon tagi kulmi. Est-ce que leydi men ne feewa, capital ne tulmi, ndiyam kuppa 2 jours, ndonka hay ko culmi, leñolam wuure waytaade, ko ɗum ɗon tawmi. Donc voilà, on keɗi. Hein? A waytaaki an o. Non, mi woytiima, mi woyti. Non, mi woytiima, en fait, mi woytiima, mi yii hooram nder, mais actuellement kam, min kam ko kalmi ko, c'est clair. Ko Faya haali ko, min mi haalani ɗum, en fait. A faami? Yimɓe, bon, haala kam sa yaltini ɗum rek, go fof ene yirat. Bon, ko miijam, et puis j'assume, min haali. Kono jiirumi e no paamirmi, ɗum woni no kaalirmi quoi, c'est ça. Awa son nak, ko ɗum ɗon woni haala mum. Ay, sa waɗi huunde rek, goonga, ene heewi waɗde bruit quoi. Manda sa faami. Sa haali ko. Ene wayno émission nan fuɗɗo woɗɗoyde, donc pour yiɗde anndude e on vidéo hol réalise ɗum, est-ce que e hol liggiiɓe vidéo o, gila son haa e vidéo quoi. Minen dal no paamirta, rap kolo kolo quoi, tu vois, ko minen ko rap kolo kolo min mbaɗata. Ne hawni, mais oɗon vidéo fof ko nder amen waɗa, tu vois, ko min e Faya mbindi ɗum, min prise ɗum ko Tribu Record, ko Hems Mbaye mixi ɗum, mais vidéo o réalise ɗum ko petit frère am Wells, tu vois, ko Wells petit frère am, kañum ko kanko waɗi affaire o et tout, tu vois, hay ɗum ni ko machallah, machallah, ko nder quelques jours o essaye waɗde on affaire, et puis ko première vidéo mo waɗi e carrière mo, ko oɗon woni première vidéo kanko mo réalise, et puis fof ko nder amen kolo kolo o tan dal, noon vidéo arti. Puis oɗon jii ɗum. Ouais, bon, pour amen c'est cool parce que son ko namdi ko, a faami, nan ɗon quoi. Image uji amen emin kaala, et puis image uji leydi ndi et tout. E bon, ɓe mbindi kadi aussi ne waɗi relique nan les quoi en français, tu vois, ko ɗum ɗon mi cohlino e vidéo, et puis yaari noon yimɓe validi, yeɓama, et puis voilà quoi. Mboɗo wawi wiide ma affaire o puusi ga WTP no feewi e oɗo vidéo. Ouais. Beat plutôt compose ɗum walla ko beat téléchargé? Ouais, oɗon beat ko téléchargé parce que Ouais, ko sample aɗi ɗon, parce que, ouais, comme no mbimami ni rek, min jooɗin tan, aɗa andi kam ko guurɗa, saɗa haala ɗum jarani kadi miijo trop, parce que aɗa wuuri ɗum déjà, tu vois. No min bindiri son o tan, ko noon min jaari studio, ko noon min cuɓiri beat o, min baali studio, min prise son o, Hems mixi ɗum e ñalawma o, on instant taw petit frère am lanci affiche o aussi, ɗon e 2 jours o waɗi vidéo o, ɗon e 2 jours lança fof ko gollal. Gay Ba, affaire o eɓena mbemna ɗum de, est-ce que ɗum ɗon namdaki liggey? En tout cas, ko ni yaari, taw ko haalandema gonga, son leydi ndi e vidéo leydi ndi ko nder 4 jours joɓa fof. Bindol ngol, prise o, mix o, vidéo o, fof ko nder quelques jours, 4 jours. Hen fof waɗa tan. Donc wona ɗum, caggal ɗum ɗon, holko mbi toon e dernier konngol ma e ko kalta haala, par exemple, e yiyande ma e rap? Yeah, Rap Rim, bon, min yiyandam e Rap Rim ko les rappeurs quand même eɓen jooɓo, eɓen mbaɗa. Go fof nan waɗa ko waawi. Les beatmakers aussi, les DJ, go fof nan waɗa vibes mum. Min souci am gooto heedi koye côté public o quoi. Ouais, public men genre. Eɓe manki, bon, wiyata wallude, so mi wi noon ne wawi wona, mais eɓe manki ɗum ni. Holko poti waɗde? Holko poti waɗde pour ma? Bon, au moins, joomum wasa un peu de respect quoi. Yo neɗɗo respecte quand même, a yaltini hunde. Ka star, respect ma ka. Star ni neɗɗo kala ko waɗata, aɗa foti respectude mo hen. Parce que ko respect woni fof quoi. Sa respecti kam, a hokki kam fof. Mi yaha liggeyam warnedam, mi warto. Aɗa ɗum ne muusi. Activa bultusel ma envoyé. Ya, like nam, partage. Ɗum ɗon mbe sikki. Lien o nanɗo, mais mi hewani crédit, envoyé am audio. Sa envoyé am audio, ɗum ɗon ɗum ko, ɗum c'est une insulte ça. Ɗum ne nande ƴattore quoi. Yo ɓe goppu ɗin vibes uji. Yo ɓe njaa au lieu ko, et puis. Donc somi jiiɗi yiide Double TP, holto ɓe njahata? Yo ɓe njaa Double TP nan partout, pour te dire. So ɓe njehi YouTube maɓɓe, so ɓe tappi Double TP maɓɓe tawa amen toon, Facebook page uji amen nan toon. No emin un peu partout quoi. Muhim Double TP o, so neɗɗo tappi ɗum ma yi amen. Voilà. Partage, ya akhi, yo partage yimɓe. Envoyé kam o, min oɗon affaire ne muusi mi sérieux. Parce que yimɓe ne galère e jogo. An hoore ma o ganda hen. An jon arde ma ga tan e ɗo, a galeri. Mbaɗa hunde comme ça, neɗɗo wima, envoyé vidéo, active bultusel ma. O jon ko ƴetti ɗo. A yeftor. C'est vrai nak, c'est vrai nak. Donc, onon ne, ɓe mbaɗni mon ha heddi ɗo en. Donc, ngare ñaamen, fotani tardude quoi. Donc, fotani jokkude préparation kewɗo. Donc, onon ne kadi, so ngari, woto jejjite soɗade, en fait. Donc, wona ɗum, Hemdi, konngol ma cakkitingol. Bon, konngol am cakkitingol, sona wiide yimɓe aussi, fuɗɗiɓe suivde Double TP ɓe, yoɓe partan quoi. Ouais, yoɓe suive, eɓe suivano ɓe aussi, yoɓe par pour suivde, inchallah, parce que emin e liggeyaji kewɗi pour l'instant, emin jiiɗi wadde kadi ko heewi, quoi. Et puis, yoɓe gandu Double TP, comme no inde nde woniri différent e yimɓe fof, ko noon min goniri différent e yimɓe fof. En plus, projet ji garoɗi ɗi aussi, noon goniri différent e projet ji fof, tu vois. Inchallah, e ko faya haala e public o ko tan, yoɓe ballit yimɓe ɓe, et puis voilà, c'est tout. Bon, salminiɓe fof. Donc, wonno ko Double TP e Hemdi Kana, Mister Faya. Donc, wayno émission ari ha ɗo. Mais oɗon jaafo noon, émission amen on heewi lone. Mais c'est blême que emin jogii raf biyeteeɗo Apollo nanɗo en goto fof. Gonduɗo en, gonduɗo en nana waɗi lone, mo wondani en nana waɗi pour protéger hoore mum gila goɗɗo. C'est ça. Donc, aussi, barrière uji corona o aussi. Mesure barrière kañum ne waɗi barrière muɗum kañum ne. Oto ndaar neɗɗo no feewi, en fait, sulmoto sabunde. Donc, wona ɗum, ne wayno émission meɗen Wuurab nan haaɗ ɗo, mais poɗon haalde. Yeah. Bon, Wuurab kam sa yi ɗum en plus, a yi télé mbedda rek. Bon, ko hip hop quoi. Min mi yiyat hen hip hop vraiment, tu vois. Ouais. Wuurab, what's up, nigga? Wuurab e Wuurab e fof quoi. Emin nguuri rap, min mbima kadi Wuurab et tout. Bon, ko weltare mawde, weltare parce que ko genre mi annda no wirte quoi. Parce que nelda kam message tan e Facebook. Parce que neɗɗo quand même, so ummima annda, hay soko damal galle ɗo faade galle mon ko tindem, en fait. Et puis to ngummi ɗon to ɓadaaki, ene woɗɗi, tini amen, o ngari, Mbadde amen émission, ko weltaare quoi, ko weltaare mawnde. Et puis mbiya mon jokke golle, yo Allah newnu ko heddi ko, weeɓna affaire uji fof quoi, weeɓnana yimɓe fof kadi. Surtout. Ça va aller, donc en kaɗani ɗo, eɗen ma en jogo numéro uji goɗɓe, woɗɓe en paltake artiste goto. E pour kadi suivde, yoɓe sur Instagram, sur Facebook, sur YouTube, e Twitter, gandanɗa hoore ma kala to naɗa e plateforme uji, sa windi Télé Mbedda, ma yi ko wona ɗum pour contact o, walla mbaɗa 49 73 60 77, walla 49 10 08 07, ma heɓ min, ah. En fait, min paltaki hay rappeur goto, min paltaki kala mbaɗo art. So noddi min, min nototo, min mbiyani o ko grand rappeur, o ko hande fuɗɗi, o ko ga. Ko enen fof jeeyi ko Télé Mbedda, en fait. Jogiiɗo, hay sinno ko programme gandanɗa ko ma ko wayno concert, emin poti arde découverte ɗum, min daro ɗum pour promouvoir affaire o. Donc ɗum woni ballal ngal. En fait, ko wona ɗum, en calmini wonɓe caggal caméra o, ko wayni Obama e yeeɓuyankoɓe, eɗen mbiya yoɓe continue wadde koɓe mbaɗata ko, partage, like ude, abonnade, en fait, surtout comment tuuti nde woppa hen avis muɗum, haala hen, goto fof ne jogui ko foti haalde. Donc a ala accès pour haaldude e artiste o, mais aɗa jogui accès pour weddade commentaire ma e Télé Mbedda, artiste o ma naat toon, ƴeewa ko yimɓe mbiya e émission muɗum. Donc wona ɗum, en mbiya shout out, Vis-a-Vis, gandanɗa hoore ma ko artiste goto gonɗo Sénégal, artiste goto pullo, waɗowo toon gueɗe gandanɗa hoore ma, extraordinaire. Affaire uji tellement ko emin mbaɗi hen fier. Donc min keɗima album Carik, gandanɗa hoore ma milliard uji haalanani hen. En fait, yo yimɓe naat, jaa e plateforme uji, après keɗo ɗum, partage, jaggana tiiɗ. Donc big up, pra.